woni caɗele kadine bone men ko nemade bone men ko nemade nemiɗo fof natti siftorde bandum natti siftorde jingere onon jomiraɗo jinga ƴetta nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗa ɗum ko waɗi ɗum ko ƴetta Mama Jibril waɗa ɗum gamaji ne yeeye tawate ne dokna ganda wiye wonde hoto neɗɗo jingu neɗɗo jingat mbo jingani jogota ko ndimago mbo jingani fisata haydara saabu koko janga e defte jidde leñol mum kay limanagal jeeya min de mbeɗe jawi neɗɗo biyowo jingata neɗɗo fof kadine gonɗo e nokku mbo wawi wallude leñol ngol ambo wawi aduna on andi ambo wawi kono welaka wallude yo Allah ittumo ɗon yiwa goɗɗo ara hayso wallata hayso jeeyaka e leñol ngol hayso jeeyaka me leñol ngol yo arɗon bone min ko nemade kala nde neɗɗo yeehi ha nemi yejjiti ko fonno wallude kala nde yeehi ha nemi yejjiti ko fonno wadde ha ñande noon iwi ɗon bandikino ɗum woni ko pular kongol hanki pular wiyanno daña taƴo jasa bandino heewi gasuɗo e leñol ngol wiya mballe kam jiye kam tawa nde foti yiide nde tawno wadde no yimɓe gondiri mum e wadde no wondiri yimɓe jiiɗaɗi so tawi mi ala hirande tan mi waɗatno gondirmi ma tawde mbeɗa yiiɗi ñamde mbeɗa yiiɗi yarde mi ari woni galle ma sa weeli sa metti sa haaɗi sa ɗaati ma waɗno gondirmi ma tawde ɓaɗon redam hewata kono wadde no gondirɗa e maɗa dañi hirande mi ari komi miskino mbaɗa an joom hirande nde no gondirɗa yam ko ɗum saɗi neɗɗo ne wawi wonde nokku wooda ko golli o iwa ɗon janggo heddo ɗon kono noon kulol reedu haɗata ɗum somi waɗi ɗum nden mi itte ɗo somi waɗi ɗum nden mi iwa ɗo hey sa waɗani ma yiw ɗon nde tawno ɗo gonɗa fof wonmbo tontiɗa hay sa waɗani ma iw ɗon ɗo addani en caɗele leñam leñamago ko jiyata ko yiɗande hoore mum wona añande bandum ñande ƴakkuru nuɓam miiƴe ala zamanu mo gonɗen o hande ko yonti ko hanki ko fiyande korop neɗɗo haɓɓandimago muɗum falindo jabaji faya fuuta ummo jolof walla ummo ganduɗa siin walla ummo bawol yaaha waɗa fiyande muɗum wooda ko dañi toon ñalawma hande o on ɗon fetel ko feere hay goto suusa arde fella neɗɗo heɓta ko jogui so waɗi ɗum wontanta ɗum jaam saabu so waɗi darotako hollitoyta hoore mum wiya min waɗi ala waɗa ɗum kay mataw doga ɗum wonno nden joni o koko wayli ko wonno ko fetel hanki ko wonno ko sawru ko wonno ko ganduɗa hoore ma silama ɗum hande koko iwi hande o ko peeje goɗɗe gaari peeje ɗe kadi ko peeje niɗɗiɗe kunus ko peeje julɗe ɓe ganduɗa pewjete kay nokkuji keeriɗi won jogiɓe ene ɓulno mi adda toɓɓere nde ganduɗa ɓeydunde tampinde en ha waɗi leñam leñamago ene moɗa hande ene motta leñol ngol no fewi so wiyama hol gardiɗo halpulare hol gardiɗo nde halpulare bandiraɓe ɗum no hulɓini sen ƴeewi hanki fuuta men ko taƴe jeetati waɗi ko taƴere tooro waɗi ganduɗa hoore ma halayɓe waɗi laaw waɗi yirlaɓe hebbiyaɓe waɗi lo fuuta proprement ɗiɗo añameji ɗi ndewodiri ɗo e ɓarga joñi heedi ganduɗa hoore ma bange funnague e rewo boosee rewi hen ngenar woni dande maayo damga woni koddi heeroyi ganduɗa hoore ma e jurol woni cangol peccugol hakkude furitoro e gajaga ɗeɗo taƴe jeetati de gonɗo gardinoɗo ɗi saabu nde laamu satigue ari nde haalano yinde futu fof nde laamu almami ari haalano yinde futu fof ko adi ɗum hayso woni wona tan keɗɗo dow taƴere fof wonɗo batanno mi rokka misala toro batanno koyliwirde waɗi aɓe jaaha koyliwirde te soɓe jehi toon soɓe kaldiɓe gasatɓe ubba sona gartuɗo nodda jaggueɓe mum haaldañ men hay goto suusa luldade nde tawno goto fof konngol mum ko pasu mum ko mayirgal hay goto yeeyoyta bandum kala ko aɓe nanodira ko toon satigui sone filateno naweteno ko ganɗe gaɓle bo sen andi to ganɗe gaɓle goni so tawi laaw ine batanno fayta gal ibrahima alma ɓe payatno ganduɗa hoore ma koɓe payta bumba aɓe gandi soɓe batanno ɗum ɗo noon so ƴeewama wonko ɗum nafatno e nder rendo men saabu soɓe mbatiɓe kalda soɓe kalde cuɓodira saabu batuji ɗi wona mo kala yaaha toon wona Samba Sour jana pellide koye ala yahata toon tan komo bandum en kooli kaɓani ɗum ganduɗa hoore ma kala dadani ɗum ha tiiɗi nde tawno so neɗɗo yiiɗi jatti jattinta lewa wonata koho bandumen ko caliɗo jasde ƴeewate kay wuuro mo ganduɗa joguiɗo feere joguiɗo hakkille kanduɗo hen totte wona jeenowo wona tetirowo doole wona kaldo e laamu gaari mballe kam minne mami wotan mum ala ko gonɗo tan joguiɗo jatti mo ganduɗa bonnata nde tawno Amadou Sekou Ba ganduɗa nokku biyeteɗo ya salam amin jewtiɗo mi tijani sare heeli wona jimol joom wuuro sare heeli wona